jamwale mon jamma wehre mon jam hire mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe golal média e calsalti muɗum wonɓe nder leydi Mauritanie ha e bowal leydi ndi min calmini on no gonɗon eno gonirɗon e ñalawma hannde o kadi gadduɗen ko yewtere men witende namdal yonta eɗen gandi namdal yonta he abbitaki ko wiyete ko kewe kewe walla mbiyan actualité ha yimɓe ɓuura wawde famde tawi kadi woni sababu muɗum ko yewtere mataw mbiyeten nde mbarminnuɗen nder golal média jiɗɗen kadi yañade hen beele bandiraɓeɓe kadi mbawa hebde kadi wiyete ko humpito ha tengti ko wiyete ko hande ko ganduɗa en woni coccorgal ɗo e nder leydi meɗen Mauritanie mbiyen guila lebbi jawtude ha tengti noon mataw oɗo saaha joni mo gonɗen eɗen mbawi wiide mataw hunde nde hay sinno wonno koko ɗemno joni kam wonti gonga sababu ni kalten ko fate ƴamgol ko wiyete ko leppi banggue diwanyankoji ha e palɗiyankoji won ko wiyete ko municipal hani départemental e ko habitiɗe ɗum fannuji no pamirten tan ko wiyete ko mairie ji et députation guila députation nationale mixte noon kadi rewɓe walla sukaɓe ko habitiɗe ɗum fannuji foof caggal ɗum noon eɗen gandi ɗum ɗon foof mooɓi eko nder ko wiyete ko banggue dawrugol noon eɗen mbawi wiide guila fuɗɗi walla kadi e nder adunaji ɗi foof woni tan ko ɓuuri hen sirde ko baalaji ɗiɗɗe woni wonduɓe e laamu eɓe gondani e laamu hay sinno ni won wiyeteɓe saahaji hakkudeɓe ɓe ganduɗa wonoɓe comme genre intermédiaire ko nandi hen kono ko ɓuuri latude hen ko tan ko ɓeɗo jaari koye laamu godgu ngu ɓeɗo ɓe jarani e ngoɗo laamu godgu ɗum saabi noon mbawen addude hen yiyande meɗen ko fate ko wiyete ko foof banggue dawrugol ko haala e muɗum e dawrugol kadi e kala leydi holno waɗirta ɗum walla kala leydi holno foti waɗirde ɗum e fade gurdam ɓesguji ɗiɗon leydi banggue dawrugol ɗum saabi noon hande mbaɗɗen namdal yonta nde ganduɗa ko yewtere nde heerude ɗum ceerno men Doro Gueye Bobolonde taw kadi wawde faccirde toɓɓere ganduɗa adunoma e nder golal média hewɓe gaddi hen miijoji mum ha oɗo saaha joni hande mo gonɗen ni yimɓe continue kadi e jokkude e ngoɗon miijo enen ɓeyden wawde yañade nder oɗon fannu namdal ngal namdal yonta ceerno Doro Gueye Bobolonde wonno ko holno jiiruɗa wallirde ƴamowol leefol e hujja kadi bandiragal e wasde wondede haqqe oɗon neɗɗo mo ganduɗa gotowo ko adi nden naata e ndeɗon toɓɓere wawde faccirde ɗum adde toɓɓe ganduɗa tokosi cakkiɗe nder hen keeɓa konngol calmina bandiraɓe hettiyankoɓe golal média calsalti muɗum pacciren toɓɓere nde ceerno Amadou Diop leñol mi salminima en calmini dendagal bandiraɓe hettiyankoɓe golal média calsalte mum to gonɗon eno gonirɗon kala mi calmini on on noon en calmini e dendiraɓe men ɓe nande lewru korka ndu so Allah hewɓe mabɓe koɓe calita woni hen ɓe ganduɗa won ko mbaɗi ko heewi kono en muñaniɓe tan ha ɗo e ha lewru ndu daña balɗe 15 wooda ko gartuɗen e joɓɓe mabɓe so Allah jaaɓi mbiyen tan bandiraɓe en battinima wuuri kadi eɓe jarlo eɓe jaafo enenne kadi en jardima en jaafima yo Allah jaɓan en dendagal dewe meɗen o yaafo en kadi dendagal perguitte meɗen ko neɗɗo way hono noon no gowɗen wiide ni neɗɗo kala ko ceerno goɗɗo on kono neɗɗo kala kadi ko almudo keddiɗo o ko noon Allah tagri en kadi waɗi en moni kala kadi ina jotodira walla kadi ina tuguno e keddiɗo o ko noon ɗum wayi gurdam wayi hono noon waɗi noon ko moni fof ene jogo sohla e keddiɗo o so tawi tan a natti tinde kaɗon sohla sa renaki mbiya a natti wurde wadde noon ko neɗɗo sohlata neɗɗo koko hunde waɗɗinde ko noon neɗɗo tagira ko neɗɗo sohlata ko kadi ko hunde waɗɗinde ko yo andu kadi ko noon neɗɗo tagira waɗi noon ko ɗum waɗi e gurdam woodi jotodiral ngal ganduɗa baɗɗingal hongal wodde hakkude neɗɗo e neɗɗo ceerno Doro Gueye no bandiraɓe mbi sikki nani paami ganditi ko enen kuufi nde ɗo yewtere toga banggue musidɗo moon Amadou Samba Diop karallagal noon towgal e kakkilingal woni toon ko ceerno men Doro Gueye Bobolonde eyyi no wirni hande seeramɓeɓe ɓe ko dogɓe hono sas e wonde ceerno Abou Kane noon kadi e Raky Bari en calminiɓe eɓe goni e jaam kadi bandiraɓe pamir hoto noon ceerno Doro kuccanɗen ko wiyete ko banggue sugugoji eɗen gandi e ñalawma heccanki ko hedde minuit ko wiyete ko dogui ɗi foof wonande ɓeɗon ƴamannoɓe heeɓama hay sinno ɗo e balɗe sappo ne wawi taw won hen ko ruttete walla won hen kadi ɓe ganduɗa wonko ngakkira en mbawi ɓeydidde e nder oɗon fannu wiyetengol ngal ɗon daawal eɗen mbawi wide tan kone abboye ujunere temedde capanɗe jeegom e jeenayyi doggol wawi hande tawe toon to ɓeɗon ɓe ganduɗa halfinaɓe ko wiyete ko banggue woteji seni hani goomu dosɗe gonɗinowo walla lawɗinowo ko wiyete banggue ɓeɗon ƴamoɓeɓe ɗum noon ko wiyete ko banggue diwan en koji hono députation eɗen gandi ko temedere capannayyi joyyi ko defol ɓeɗon mbawi wadde toon doggue muɗumen ko wiyete ko banggue mairie ji ɗi ko ujunere temedere e nogas nayyi defol ɓeɗo ko mbawi joƴinde toon joni noon mbiɗen noon ko woote eɗen gandi so tawi woote haalama tan haala dawrugol haalete ɗum saabi mataw mbiyen toɓɓere nde keɓono yewtude hande nde woni holno jiiruɗa wallirde ƴamowo leefol e hujja kadi ko wiyete ko bandiragal walla mbiyen mataw gondigal walla koddigal wasa kadi wondede haqqe oɗon neɗɗo gotowo namdal ceknowal namdal ceknowal koɓe mbiyata ko des questions qui fâche quoi woni des questions qui fâche e agal génie nde so ngal neɗɗo namdama ɗum tan ene gêno ɗum waɗi hen saahaji ni ma yi e nder jaabuji ɗi jomumen jabtoto ɗi
ene waɗi ko gueɗe ɗe ombodirani mana ene waɗa incohérence kono noon hoto joomumen pel koyumen hoto en pelani kadi hay goto ene foof noon mbaɗen waɗi noon ko enɗam ne muusi bandiragal ne muusi e neɗɗo kala ina teddiri bandum ina fasli bandum ene yiɗi bandum yo won kono to oto banggue taw kadi an aɗa tini caɗele guurade gondade walla aɗa jogui ko wiyete fimde ko woni jogade fimde ko wonko gonɗinɗa e nder haare nde kaɓeɗa nde ko ni nde ɗo haare foti haɓirede beele yettade e wawde jojjidde ɗiɗo hujjaji to oto banggue aɗa daña bande mo ganduɗa ene laayodiri to banggue darde mum ko waɗata ko kadi kañum kadi ne wiya kadi ene yiiɗi wonde joni noon ganuma kaɗo ara ƴeewa enɗam ɗam no way musde ni anje wasde yaadude e bandum jaada e bande o tawto oto banggue noon mbiya a yaɓɓi e nder ma kuule ɗe gonɗinɗa e nder neɗɗago maɗa an woni ko wiyete principe nder ko wiyete mana ko gonɗinde sa wi principe hunde ko kañum woni cengde tabitinoje neɗɗago neɗɗo noon so tawi ɗeɗon cengɗe noon woni ko mbiyeten ɗeɗon ko tamboto ko so tawi won hen ko mema tan ɗum wonko bonnata e ma woni gacce jolayma ma woni kulol jolayma ma woni ko mbiyete taƴenɗe mago jolayma ma won tan ko bonne ma ɗo ganduɗa nde wonno ko ɗum woni ko tambi neɗɗago so wiyama neɗɗago ko ɗum ɗo fof tambi ɗum ina hen mana gacce ɗe ina hen kulol ngol ina hen yidde nde ina hen suusde nde ina hen enɗam ɗam ina hen ko ɗeɗo sinno wonano ko ɗum ɗo woni cengɗe tambiɗe neɗɗago ko wiyete mana ɗum ɗo foof noon so woni hen ko mema tan alay saago ma won ko dildine an neɗɗago ndeke noon so tawi neɗɗo o namdama sa yi hande addi wonɗen caɗele ko c'est gênant wonɗo ni ɗo gandumi wonde ɗo nde ɗo yewtere yeehi walla ni ko won vocal bo walla audio mo kalɗen hen joomi mbiyatma ko kalɗen koko politique wonde digui pota haalde taw noon ko kalɗen ko en mbiyani en garani wiide wonde yaadude laamu moƴƴani kalɗen ko miijo men heddi noon ko ɗum waɗi ko wiyete incohérence ene waɗi ko wiyete incohérence so incohérence o noon ari an hoorema mana incohérence firti ko e nder maɗa ne waɗi ko hunde ene yeddito an hoorema gollal ngal mbaɗɗa mi waɗi ngal ɗo gollal kono min hoorema mbeɗa andi mi gonɗinani ɗum so ɗum ari noon ɗum ari e nder rendo ngo kañum e hoore mum joguima ngal ɗon hakkilantagal dendagal woni koɓe mbiyata l' esprit collectif la ko noon yirata ɗum sababude e nder meɗen eɗen gandi enen men yimɓe laamu yimɓe liggantoɓe laamu yimɓe ɓe ganduɗa ko wiyoɓe wonde ko laamu wawi wallude ko laamu wawi ɗum ɗo ndeke noon sa addi ngal ɗo namdal walla addi ndeɗon toɓɓere moni foof ina yiito hen ɗum ɗon waɗa noon no ɗesa ko wawde gacce ɗi e oɗon saaha neɗɗo o ronka assinde responsabilité muɗum heddo e ƴeewe hujjaji no yaltiri hen aɗa andi mbeɗa heewi widema wonde jiɗɗo yiiloto ko damal mo yiiɗa yiiloto ko wiyete enen mbiyata e hujja yiiloto ko prétexte andi ɗo joni nduɗo suudu studio Daouda Djiggo mo gonɗen ɗo o so tawi woni a yiiɗa yaltude ɗo so tawi aɗa yiiɗi yaltude ɗo tan ummoto goɗɗo jiilotoɗa ko damal koto hetti sa yiiɗa yaltude ɗo noon ƴewata ko woytorade e bowal ngal hande ne wuuli e ala hande somi yi galle Oumar Elage mi tawatama toon mi ala crédit haade mi noddidema mi cikka noon komi tawatama galle moon a yiiɗa yaltude tan sa yinno yaltude tan ma wanno jiɗɗo yaltude ko ɗum woni prétexte o wadde noon nde wonno yimɓeɓe eɓe gandi wonde ɗum ɗon ne waɗi pelɓodiral e nden hakkillaji mabɓe pelɓodiral ngal leerani jomum ronka ƴettude responsabilité mum wona ƴettude hujjaji gonɗin hujjaji ɗi ko holɗin hay sa namdaki mi ara ɗo hujjaji ɗi jomum walla wona hujjaji jomumen woytorani ko goytorto ko jomum wiyen goytorto ko holɗum goytorto yeru joni wiide hande opposition e laamu fof ko goto ɗum eɗen gandi gonɗani en mbawa wiide kay hay so tawi en ƴeewi ni assemblée men derguitaɗo ɗo to banggue député ji gonno toon ɗi en mbawa wiide député ji gonno ɗon to kamɓe koɓe goto en mbawa wiide wonduɓe laamuɓe eɓe gondani laamuɓe koɓe kaala en mbiyani noon député kaari ɓuuri kaari wiyani noon mbimi eɗen gandi kamɓe fof to banggue hay dalillaji ɗiɓe dokkata so kuule gaddama kuule jaaduɗe e laamu walla kuule ɗe ganduɗa pewtuɗe ɓesgu kamɓe fof noɓe dalillaji ɗiɓe dokkata noɓe kaldata ni noɓe daroto noɓe dukirta ni hen sahaji ha wonta mana probléme aji keeriɗi ko wiyete probléme personnel ɗum eɗen gandi wona gorum ɗum nunɗen e wiide wonde wona gorum gueɗal ɗimmiwal ngal walla hujja goɗɗo walla mbiyen woytoradu wondu ndu ɓe mbattata hen ko wiide wonde politique ko politique tan
ko politicien e politicien kaaleteɗo o to banggue firo farese haalar ko politique mo ganduɗa mo nunɗani woni ko wiyete populisme eyi pour gonɗani mbaɗirmi ɗum tan ko hami wona mbaɗirmi ɗum tan ko hami rewe mbaɗirmi ko gon woni fof yilto ko gañade kono noon e nder hujjaji ɗi jomum hollitta ɗi tawa gonɗani mum ene andi kadi ko haalata ko potoje ɗe waɗata ɗe ko potoje ɗe jogorani timminde aduna mum ɗum ne woodi kono wona politicien ji fof mbayi noon andi e oɗon saaha sa wi aɗa haaldani tan firti ka bonniɗo politique foof ɗum ɗon noon yimɓeɓe gandirta ko ɗum woytoradu ndu daraki hay nokku politique ko kañum wuurdi aduna kadi ceerno ɗon ni mbeɗen mbawi wiide kadi sahaji politicien ji gueɗe ɗe mbaɗata ɗe potani wadde ɗe beele wona yimɓe ɓeɗon wiya joguiɓe ɗon konngol ɗi dokki ɗumen noon hujja wadde ko kañumen dokki oɗon hujja tawde min nanguirama komi nanguirama komi gonɗani tan mami rokki yeru joni joni haadayam ɗaɗɗo andi aɗa andi joni joni mi wima wonde ko politique jaggi aduna ɗum kadi ko banggue fof mo mbawɗa yaade yo won koto banggue diine yo won koto banggue laamu yo won koto banggue faggudu yo won kala ɗo jaaɗa e aduna ko politique jaggi ɗum wadde noon andi gando goto en jaɓata kañum saloro eyyi ko ɗum woni ɗum mbiyeten wonde a jaaɓi eɗen miijoɗen miccoɗen a jaɓani eɗen miijo ko alay saago kadi miijoɗa beele hokkude dalilu wadde miijo ngo waɗɗaki wadde miijo koko waɗɗi miijtade koko waɗɗi ko alay saago tan miijoɗen mbalmi ɗum ko paraphrase ko wi paraphrase ɗo e konngol gotol mbe sikki anduɓe goto mbe sikki ko Hegel walla ko way noon ko philosophe oya y a le besoin y a la nécessité de philosopher vous dites qu'il faut philosopher philosophons vous dites qu'il ne faut pas philosopher il faut alors encore philosopher pour nous montrer la non nécessité de philosophie o wi wonde aɗa woni ko kalmi ɗo joni joni ko tan wadde noon wadde politique ko hunde waɗɗide aɗa yiiɗi mbaɗen politique ko alay sago ngara mbaɗen politique gonden e politique o wadde waɗɗima ko alay sago mbaɗen kadi kono noon kadi mbiɗa kadi waɗɗaki mbaɗen politique ko alay sago kaala e nder dalillaji politique ha dallina waɗɗaki wadde politique e on saaha kadi gonɗa koye wadde politique beele Cheikh Oumar mo tugɗi no waɗani politique o waɗi politique ko diine kono koye nder politique wawde tabitinde laamu ha wawa ɓenninde hen ko gonɗini ko gonɗini ko diine l'islam o gonɗini wonde ko ɗum woni foti wawde hande tambade aduna mana rendo meɗen ngo ko hen tan mbawɗen dañde wonde gonga ono hutorima politique science politique beele Souleymane Baal waɗani politique o waɗi politique beele Abdoul Kadir Kane waɗani politique o waɗi politique beele enen e nder galleji men ɗi en mbatta politique eɗen mbaɗa politique politique ko alay sago yimɓe mbaɗa politique heddi ko hol politique mo yimɓe poti wawde wadde on politique ko holon ko ɗum noon serndi nane namdal ma ngal kalɗa ngal serdata politique baɗeteɗo to e Sénégal e politique baɗeteɗo to e Mali e politique baɗeteɗo e Guinée e politique baɗeteɗo e Mauritanie e politique baɗeteɗo France e politique baɗeteɗo e États-Unis wadde ene mbawi politique saji waɗa contexte woni absolument saaha walla nokku guuraɗo absolument firtani leydi Mauritanie wiide ñawrata hoore mum hono États-Unis ñawrata hoore mum e politique ni walla Mauritanie wiyata ñawrata hoore mum politique no France ñawrata hoore mum ni walla Sénégal ni firti ɓesgu ngu no wuurdi ni politique o kadi ko ɗon foti fawade andi politique ni sa yiɗi mbiya laamuji ɗi foof ina nawda hen goɗɗum ene nawda hen yeru ko wiyete bandiragal en nawda hen yidde ene ɗum ko hen jeeya wona ko ɗon natirɗen nane ko ɗum waɗi en natirde ɗon waɗi en natirde ɗum ɗon koye neɗɗaku jeeya ko yiɗata ko jaggata enɗam ko añata ko suusata ko hulata ko ɗum koye neɗɗo jeeya wadde noon sa waɗi politique tan ɗum ɗon natata hen Amadou saabu ɗum ɗon koye neɗɗagal maɗa jeeya kono ittata noon jogade ko gonɗini ko ne woodi sa yi kay wonde somi wima wonde hande o jeeya koye contexte uji jeeya koye ko ɗo wona ɗo hande o so yeru joni sa ƴetti Mauritanie sa yi hande so wiyama yaadude laamu tan ene ɗesa wade no Ayiba ni wonko woni hen holko woni hen hande gonɗen koye laamu ganduɗa ko banguintewo ene ɗesa wade elle ene ɗesa ƴettude leñol gongol ene fawi leƴƴi keddiɗɗi wadde noon sa wiyama aɗa wonde ɓen ete an a jeeyaka e leñol ngol ganduɗa ko jinguentewol ngol wadde elle ka jaaɗo wallidde ɓeɗon fawotoɓe e leñol maɗa an wadde ɗum yiire no Ayiba ni tawde ko ngolɗo leñol woni tetto mana ko ngolɗon mana hoɗon wi leñol ko nguɗon laamu ko ɗum systéme o ko gonga wona leñol gotol kono noon ko systéme balliɗɗo leñol gotol
ganda somi ɗum ɗo ni ma addu enen namdal sabu ɗum ɗon kadi yimɓe ɓe enen jogo woytorano wiide e min gotantumi tan ko ɓaleejo walla gotantumi tan ko pullo hono yam walla gotan pourquoi mami ara hen moftugal ɗo namdal hoto mi yijjidde mami aroy hen joni ɗum ɗon joni a yi joni ko kalɗen ɗo ko ɗum ayiba ɗum jaggirte kono ayiba ni nden noon so ɗum jaggirama ko ɗum ayiba wadde wondude e laamu watano ɗesde wade no so haaldama ni tan watano ayiba ni kono ko ɗum woni ko kalɗen ko il faut assumer ko hunde nde ganduɗa ko alay saago neɗɗo jaɓa ɗum a felliti wadde aɗa wonda laamu jaɓ ka gonduɗo e laamu garɗo yaɓɓude hujjaji ma o ka gonduɗo e laamu garɗo tettude leyɗele manani itta ɗum nde totta yimɓe woɗɓe ka gonduɗo e nguɗo laamu ngu ganduɗa cali ene sali fewnande wonɓen kayitaji mumen ene cali hokkude wonɓen ɓi leydagal mumen ka gonduɗo e nguɗo laamu yaɓɓugo jangde ɓesgu leydi maɗa ka gonduɗo e nguɗo laamu cali ngu heɓtinde ɗemgal maɗa lawɗinde ɗemɗe maɗa ɗum a jaɓat ɗum woni noon il faut assumer sa salima assimde ɗum ɗo sa wi noon mbeɗa wotana oɗo gonduɗo e laamu ete gonduɗo e laamu o wallata ko laamu ngu wadde an ka balluɗo ballowo laamu saabu oɗo mo gotanɗa gonduɗo e laamu o koye cengɗe laamu o jeeya laamu tiɗirta ko cengɗe mum ko holɗum ko maire uji député ji conseil ji régional uji eko nandi hen kala ko ɓennirte ko laamu tufnoto koye mabɓe so tawi hande o ko gonga ene waɗi ɗo wiyete won wonduɓe e laamu ɗum ne kadi il faut kalin ɗum ko gonga won wonduɓe e laamu ene mbaɗa gueɗe tiɗɗe localement mbaɗa dispensaire uji mbaɗa école aji mbaɗa gonga ene moƴƴi ha may kono noon wonko ɓuuri ɗum tidde hande ko godagal yimɓeɓe keptingol yimɓeɓe koye leydi ndi jeeya wonde yimɓeɓe ko citoyen ji timmuɓe wona des citoyens de seconde zone à part entière hono tottira han no yeɗeteɓe ni ayi waɗe ɗo dispensaire ay min mbaɗi ni wadde jaɓanimo wadde komin kaali fof jaaɓi ñande dawra ɗemɗe ɗe ina mbasa ene jaɓɓe wadde yaɓɓe kanko garnoɗo e inde laamu o wiya mon jaɓe ko laamu ngu wi ko ayi par ce que ɓe waɗini mon ɗum mi waɗi men wonata ko cenki ko ɗum ɗo koye manipulation ngaji laamu ngu jeeya ndeke noon kadi neɗɗo wona alay sago tan wondude e laamu beele hebde hakke mum justement dañde Sinthiou Ɗeyba daña dispensaire walla mi anda Njurol daña dispensaire walla daña école ɗum ko hakke ɓiɗɗo leydi wona mami wonde e laamu nde mi heɓa ɗum aɗa wawi wonde opposition daroɗa keɓa ɗum par ce que ko hakke ma sa heɓani ɗum firti noon ko hakkeji ma ɗi ko joolaji kono wona alay sago mami wonde e laamu tan beele mi heɓa ɗum ɗo ko ɗon woni incohérence gonɗo ɗon o manam sen mbi incohérence ko gueɗe lurdude jaadude ɗe potani yaadude wadde noon woytoradu heddino ɗum woni ko namdal ngal mbinoɗa joni ngal holko saabi neɗɗo saji wiya min gotantumi tan ko kaari neɗɗo kaari tan gotantumi walla wiya min gotantan ko leñol naggam saabu en jini won wiiɓe hay nder jewtaɓe ɓe en mbawi rokkude yeru malal sek yewtere mbadduno ɗon e Sahel to wiyatma min mbinomo hayso mi maayi kartala mi ƴetti wotane kaari fiɗi ko jogade conviction ha kadi très bien voilà eyyi ko ɗon arata ɗo ganduɗa neɗɗo hande wima min gotantumi tan haɗatami wotande par exemple kaari en ko sababude kaari en ndendani ɗum woni woytorano sababude kaari en ndendani wadde koye woytoradu he jeeya yaaha wadde wiide wadde somi wotani gonduɗo e laamu o foof goto imare wonɗuɗe e laamu en ndendi caɗele ɓurɗe bonde toon ni ɓuuri bonde to yidde en yaade toon walla yidde en hujjikinade eɗen ƴeewa dalillaji kadɗi en wadde ko poɗɗen wadde walla rokkude dalilu incohérence mo wonɗen o jomumen gadda oɗon gujja mbima haɗatami wondude opposition ko opposition rendani holto opposition rendata opposition ko opposition kono firtani opposition mo jogui ko miijo o eɗen mbawi wonde enen fof lulɗiɓe kono tawa noon musol ngol ndewɗa ngol e musol ngol ndewmi ngol stratégie o yiɗani d'ailleurs ko ɗum woni démocratie la bonne démocratie saine c'est la multiplicité des partis wona kay partiyel goral tan ɗum koy wadde wona démocratie jogade miijoji certuɗi firti ko
rendo ngo woni selli kala nde ganduɗa rendo yara tan ko miijo woto andu gon ko ñawngo bof miijo woto wawa dawdorem mi wiyani noon neɗɗo goto wawa ɗowdere mi wiyani wonde fedde wotere walla yimɓe mana tamande e yimɓe wawa ɗowde rendo mi wiyani noon mbimi ko miijo woto fotani wawde ɗowde rendo senigo miijoji koma pelɓodira saabu ko miijoji moƴƴi ɗi jibinte koye miijoji lutodir yalta hen noon toon siggire eyyi joni noon to banggue wiide he sahaji won hen kadi ne kaala ɗum ne hulɓini Amadou mami haalata hen musiba gonɗo hen o wiide wonde gotantumi tan ko ɓaleejo min kam gotantumi tan ko ɓaleejo mi wotanta jaba ay oɗon biyowoma min wima noon ay oɗon biyowoma min gotantumi tan ko ɓaleejo mi toñanimo noon saabu ene hepto men enen foof wiya noon kono noon eɗen paamiɓe famdeɓe noon firtani wondude e mabɓe woni eɗen paamiɓe ko wonde hande leñol toñirtengol leƴƴi keddiɗi ɗi ko leñol biyetegol leñol safal kono wona safalɓe foof tooñi kadi wona safalɓe foof gonɗini toñange nge wonɓe jaadani hen ɗum ko hen gueɗel ɗimmiwel ngel biyowoma min gotantumi tan ko ɓaleejo mi wotanta caparo kala ko wawi wonde ko goɗɗinde wonde kala ɓaleejo ɓuuri kala caparo sa goɗɗini kala caparo kala ɓaleejo ɓuuri kala caparo wadde goɗɗinan wonɓen e safalɓe yoɓe wonde kala caparo ɓuuri kala ɓaleejo ay oɗon biyowoma kala ɓaleejo ɓuuri kala caparo so jeehi kadi ha heddima e nder moɗon mo wi wone ɓaleɓe ɓuuri wone e ɓaleɓe wonata koye sedde wonata tan koye sedde wonata tan koye sedde ɓen goni tabitinoɓe hinde kaari ɓuuri hinde kaari walla kaari ɓuurani foti wonde yeeso kaari walla kaari handani e ɗum handani ɗum ko ɗum woni ko moƴƴani ɗum ɗo noon wona hunde nde ganduɗa ko semmintede wadde ɗiɗon miijoji neɗɗo hayso jogui ɗum foti ko moftude hulɓini haalde ɗum hayso neɗɗo jogui ɗum hakkille mum foti ko moftude mbimi kono noon ɗum ɗon foof mbiɗen ko eɗen paamana jomumen eɗen paami kono noon en jaadani e mumen to banggue ngoɗon miijo pour dalilaji ɗi mbimami ɗi ceɗowo o ko ceɗowo kono ceerno sahaji kadi aɗa sikki holko heewi wonde sababu mum saabu neɗɗo darto ha haala konngol ɗi ganduɗa no mbawi feccude leydi walla fusde holko heewi sabaji holko heewi dunje neɗɗo waɗata noon ko laamuji ɗi gona laamuji potal ko ɗum woni ko mbimami ko so tawi laamu wona laamu potal aɗa woni e leydi ndi ina ƴetta leñol gotol ene fawɗum e leƴƴi keddiɗi ɗi o jeeyaɓe e leƴƴi toñaɗi ɗi mbatta yiide wonde ko ngol ɗo leñol fof woni e toje mum wona leñol ngol fof waɗata ɗum ko laamu ngu waɗata kono laamu ngu noon jingani ko leñol gotol wadde noon toñeteɓe ɓe mbatta ha kadi fawaɓe mumen ɓe fof mbatta ɗumen habdiɓe mbatta ɗumen añɓe taw ko ɗum toñani min mbeɗa yenana wone hen safalɓe kay a suusa wiide wonde ɓuuri kala mana wona safalɓe kay wone mana wotande wone safalɓe kay e nder temedere ɓuuri wotande wone ɓen ɓale ɗum gonɗinen ɗum ne woodi wadde kadi won tariki wonko jangguinen hen kadi tariki jangguini en safalɓe fof bonani e nder ko wuura e nder ko jofdirɗen e safalɓe e nder ɗum ɗo wona haalullaji moƴƴi so Allah heddi noon ko no mbiɗen joni ni eɗen ɗesa famde jomumen e oɗon sifa kono ɗum wona caɗele leñol e hakkude leñol e leñol ɗum woni noon ko alay saago ɗum ɗon faamo kadi ni hay wiyeteɓe opposition radical hay wiyetoɓe ɓeɓe mbiyata seɓɓiriɓe hay ɓen kalata ɗiɗo e haallaji ɗum ɗo heewi haalde ala hay ɓen kalata kaɗo haala mbiyatama wonde kala safaro mana hoto gotane neɗɗo sababude wonde ɗum safaro mbiyatama noon mbiyatama noon walla hoto ndewe hoto gonɗine kaari sababude wonde ɗum ko safaro ɗum hay ɓen mbiyatama noon kalata ɗum heddi noon ne tuume ɗum ne mbiye ko ɗum ko yimɓe seɓɓiriɓe kono ɓene koye men kalata ɗum waɗi noon ko ɗum woni ko jindoɗen hollidde hen mi anda so tawi aɗa jogui namde goɗɗe ɗe mi haalani kono namdal gongal nan ɗo woni ko saaji yimɓe ne mbiya wonde dawrugol ala ko wiyete ko hande woni ko wiyete ko logique ɗum kadi holno ɗum yiiɗi sifrade en kaalino en ɗesino haalde ɗum seeɗanani mataw en luggiɗinaki logique ala e nder gurdam logique woni ko haani mi yaani ko foti fodde e hande mana ko wiyete vérité e ko wiyete logique wona goto ko wiyete vérité
ɗum sa yiɗi mbiya ɗum woodani e nder politique woni goonga tan mo ngannduɗaa ko ɗum ɗo wiyete goonga sinno ko ɗum kayni woorno yimɓe fof ngara nange heen yimɓe jiiti goonga kono alaa moni fof ne jogii goonga mum aɗen ɗum woni mbeɗa wiima goongaaji ko tati goongam ko goonga goonga ma ko goonga kono ene waɗi kadi goonga mo ngannduɗaa joorɗo kos biyeteeɗo gonɗo hakkude men o ɗum ɗon noon oɗon honde o dañoro ko ma ɗala e goonga ma o mi ɗala e goonga mo moni min fof waɗa ko wiyete violence une auto violence mana wooda ko ɗum woni eyyi jaaɓanami yaɓana potti tan ɗo hakkude ɗo ɗum woni goonga tati miijo on logique noon kaaleten koko wiyete ko haani kan hande ene goodi kan hande goni koye gurdam implication ngaji logique c'est à dire woni implication logique ɗum ɗo woni ko ni foti wonde ɗum ɗo woni ko ni foti wonde ɗum ɗo woni ko ni foti wonde mi wiyani fodde mi hutorimi ɗo foti wonde kono mi wiyani fodde noon kalata ɗo nde mi waɗi fodde ko wiyete droit walla ko wiyete goonga vérité ko wiyete réalité wona hande tan fodde kalan ko fodde mana hande hunde hande wonde woni ko hani wonde ko wiyete implication logique so tawi woni implication logique so tawi min mbeɗa wiya mbeɗa jogui principe mbeɗa metta caɗele kayitaji mbeɗa metta toñangueji mbeɗa metta joñare mana ko wiyete exclusion mbeɗa metta keptugol leyɗele mbeɗa metta e tawi eɗen gandi ɗum ɗo fof jogui ɗum ko laaɓa mbeɗa metta ɗemɗe meɗen ko jaɓɓade mbeɗa metta jangde nde no yaari ni fewani ɗum ɗo fof jogui ɗum ko laaɓa so tawi hande kadi an aɗa wiya wonde komi dariɗo mbeɗa darani komi militant mbeɗa dari haɓanade ɗeɗo gueɗe mi rutto mi yaha mi wiya mbeɗa walla ballowo laamu mi wallani laamu kono ballami ko ballowo laamu ɗum ɗo ala ceket ɗon eɗen mbawi waɗde ɗon namdal yimɓe test ko woni caɗele ɗe kalɗaɗe ko foof safrata ɗum ko wiyete ko dawrugol kadi safrete ko toon to wiyete suudu sarɗi leydi ndi kadi ko ɓeɗon jahat toon wawde gonɗinde wiya ɗum ɗo forani wonde walla ɗum ɗo foti wonde so tawi noon ɓeɗon waɗoɓe ɓeɗon gueɗe foof ko ɓen kadi goto ɗum kay dalil muɗum ko ɗumaji jawtiɗi ɗo ɗi tan ko wiyete loi d' orientation ɓennuɗo gotaɗo o enen foof en mbino wonde eɗen jiiɗi ɗemɗe men yo mbani kono nde yonti wonde eɗen gandi loi d' orientation wonno yaari holɓe nanɗen enen du kay loi d' orientation kaalen goo wonɓe nanɗen kaali wonɓe nanɗen en kaalani wonɓe nanɗen ko mbi hen wonɓe nanɗen kono ceerno ɗon joni est ce que eɗen mbawi holmum pawten ello beele ello ko wotanɓe ɓen ko ɗon noon mbimami il faut assumer ko incohérence gonɗo noon a felliti wotano kono mi wondani voilà a felliti aɗa wotana laamu wadde firti kaɗa yaadi ko laamu yiɗi mi yaadani e laamu ko waɗata ko mbeɗa mettin ɗum mi wotanta gonduɗo e laamu sanction ko ɗum woni noon ko mbimami incohérence gonɗo hen ala logique ɗum woni ko mbitaɓe ala logique noon saɗa yiiɗi logique o woni ombodirde e nder ko gonɗini ko wiyete ko gonɗinɗa ko wiyete principe saɗa yiiɗi yaadude hen sa lelima ɗanoɗa hay so tawi a heɓani hujjama o salade kay yaɓɓede salade hiiɓede salade tamede ɗum ko Allah rokkuma ɗum min kay aɗa wawi wardemi aɗa wawi wadde ko jiɗɗa fof tawde an ɓuurimi doole kono yeeso laamu ɗum ko min jogani ɗum hooram ana alay sago wadde noon saɗa yiiɗi ɗanade ha kam sa lelima kam ɗanoɗa wat kam ko ganduɗa a dañata contradiction ngaji interne e nder ga hakkille ma sa lelima kam aɗa andi kam a waɗi ko mbawɗa heddi noon a ɓuurama doole joni noon sa wi wonde mbeɗa wotana laamu walla mbeɗa wotana gonduɗo e laamu kono mi yaadani e laamu kono noon kadi mi rutto janggo kadi mbeɗa woya sukaɓe mbaɗama ni jangɗe ɗe wayini leyɗele ɗe mbayini bandiraɓe ɗum yaadani ɗum c'est une incohérence a felliti noon aɗa yaada e laamu mi wiyaani yaadude e laamu ni boni walla moƴƴi mi wiyani noon assume il faut assumer kono a wonta ɗon aɗa yaada e laamu a yiiɗa wiyede ka jaaduɗo e laamu ala mi yaada e laamu jaadum koye jaaduɗo e laamu bandiraɓe ɗum woto sa ɓiri ma woto lallida ma woto ko yahade hen ceddor hankkadi yewtere nde eɗen mbawi wiide nayyi so tawi aɗa andi won toɓɓon komi namdakimo kawi jiɗɗa ɓeydude hen aɗa wawi ɓeydude hen tongga hankkadi yewtere nde mbaadi kurtudinde eyyi mbeɗa sikki seeɗa tan won ko toɓɓere wotere kadi ne filta e nder namde hanki garnoɗe walla kam jappuji yimɓeɓe kam eɗen jettaɓe hen no fewi saabu jappuji mabɓe ñihli hakkillaji men enen koye men ha mbawɗen lugguiddinade e nder ko kalten ko kadi won yimɓe wiyoɓema hikka gotata sababude CVE huji ɗi peccima d' abord wonno ko CVE goto wonti CVE VR ensuite joni kadi CVE o e feccima won yaaduɓe to won yaadu to e ko nandi hen mbimi ɗum fof ko hujjaji ha joni yooɓe gandu CVE ni hay 2019 fof wona opposition foof gonga haalta est ce que ko opposition o fof renduno e CVE
wona opposition fof ne wanno parti ji opposition kadi ɓe ngannduɗaa kadi hay wonnoɓe CBO ɓe ɓuraani ɗumen wonde opposition heddi noon ari e ɗesi jogaade e inde leñol heewɓe ina jiiro ɗesi yiiraade heen nde wonno ko partiji ɗi ɓaleeɓe gardi ɓurno tambaade ɓurno wonde ceŋɗe e CBO ɗum ko goonga kono noon ɗum fotaani wonde dalilu wiide hannde mi yaadata e opposition par ce que opposition rendaani mbimo hoto nduwoɗen ɗum holwonɓe opposition ni hol wonɓe goo opposition kadi hoto nduwoɗen ɗum ni opposition fof wawa yaadude sabu ko ɗum woni mbimami ko sellinta renndo ko miijoji ceertuɗi miijoji laayodirɗi ni heen sahaa kono heddi noon yewtidde e faamodirde ko ɗum waɗi noon yimɓe ne mbiya yimɓeɓe kode keewi haalen ka goppi yimɓe kaala wonɗo yimɓe jettoto kaalat koma yimɓe kaalande daña peeje ko peeje ɗe noon hankkadi tabitinte ɗum woni gollal ngal ari kono haala koye aduna jeeya haala koye gurdam jeeya ko haala ɓurana ko haala koye ɓurana deftere ɓurande nde ko haala wona e wadde noon haala firti ko dokkireɗen haalde ko yen kaldu beele mbawen famodirde ceerno Amadou bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Golal Média e calsalti muɗum mataw mbiyen yewtere men namdal yonta ɗo haaɗi kufduɗen ɗum koye musidɗo men Doro Gueye Bobolon ɗo studio Daoud Djigo noon kadi mawɗo men ceerno men ceerno Salif Tall nanɗo tawi kadi hannde nder studio o on ɗo e nder Nouakchott lamorgo leydi meɗen Mauritanie eɗen gandi juranta en joni kadi ma en gartu yewtere meɗen gollal nde gadduɗen wadde kala e ñalawma alet walla mbiyen dimanche woni ñalawma dewo hoore bureau ɗum noon on jarama ha sahaji garoji kadi ma en gaddu namdal yontugol ngal so jomiraɗo haaji